kaburuji e demgal pular e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe heten koɓe radio Jawol Sare on calminama to gonɗon e no gonirɗon kala hande ko altine 21 lewru mars hitande 2026 joni meftande men e kaburuji. Meftande men kaburuji jamma hande jaten koye dendi Amatoure e kaburuji dowlaji dentuɗi États-Unis e kaburuji international. Jam hira mon bandiraɓe sehilaaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare kaburuji men gueɗoɗen koto États-Unis tugnadi ko to Washington. Donald Trump mo jogui hande pellital neldude yimɓe jeeyaɓe AIS to aéroport uji ko lomtade ɓeɗo yimɓe wiyeteɓe TSA ko yimɓe sécurité wonnannoɓe to aéroport uji rende natoɓe leydi walla yettoɓe leydi fayno bagasuji men. démocrate e kamɓe républicain ko mbasi nandirde ko fati budget patuɗo henne kamɓe immigration en wayno ken wona temedde nayyi neɗɗo walla ken ɓurɗum goppi ɗiɗon liggeji walla ɓuuri hen hewde kadi en wayno oɗo sadio en continue wiide wonde cellani par ce que mbawa arde sibabu ngala ko jooɓi pasuji ko jaari toon liggeji walla tawde jooɓare ko wonde ko kanko Donald Trump o wino wonde ko yimɓe immigration ɓe neldanno en e guuri yo nanggu yimɓe ko ɓeno neldato aéroport uji tugnade hande kanko Chuck Schumer sénateur jeeyaɗo to New York ko jaabimo wi wonde ko kanko Donald Trump ko waɗata ko ƴeftata décision o finata no ƴefta hunde ko yiiɗi wadde fof waɗa ɗum noon fof noon o wi kanko Chuck Schumer ɓeɗo yimɓe immigration ɓe ngala kay hay humpitani en ƴewde yimɓe walla nanggude immigré ji e laabi walla e galleji men ɓeɗon mbiyata ken jogui humpito pour wawde wonde aéroport uji wallude yimɓe rende bagasuji dewoji aéroport uji walla jaltoji. démocrate eɓen continue hande yaɓɓude hen wiide wonde koɓe dokkata walla ɓe ballata on kamɓe républicain ji dañji budget ko fati immigration so tawi immigration no liggorto ni waylaka. kanko Donald Trump o wi wonde ko altine subaka 6h du matin ko nden kamɓe yimɓe immigration liggoroɓe immigration ɓe puɗɗoto nadde aéroport uji États-Unis fof pour lomtade yimɓe TSA ɓe ganduɗa oɗo saha joni dole en calima arde liggade. to Californie oɗo mawɗo shérif biyeteɗo Chad Bianco ɗum noon ko candidat pour wonde gouverneur ton to Californie kañum ardi kala ko woni shérif en to Californie e ñalawma hanki o wawi nangude fawde juuɗe makko 1650 ujunere carte votirteɗe ɗeɗon carte noon ko carte votirnoɗo komi wiyata proposition 50 noon ko ƴewde Californie so tawi ɓe mbawi waylude ko fate mappa kono yimɓe démocrate no mbawi ɓurde hewde toon contre républicain ɗum ɗon fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ko honno ɗeɗon gueɗe mbaɗeteno toon to Texas e ko yamirore makko kanko Donald Trump. kanko shérif o wi wonde ko sibabunde woni yimɓe ɓe ganduɗa parti goto mo ganduɗa en wulliti wi wonde ken abbo 45 ujunere vote yitama e lewru novembre hitande ujunaji 25 taw ɗiɗon woteji kadi ko woteji ɗi kontuno ɗum waɗi kanko shérif o yanti hen o nangui oɗo saha joni ken wona 1650 ujunere kartal votirtegal wiide wonde il faut ko enquête waɗe ha laaɓa caggal muɗum wona kanko gardiɗo justice ton to Californie o wi wonde ko shérif o ala droit ɗeɗon ɗum ɗon kadi ko hunde ganduɗa hen hawnaki ken wawi ustude kadi hoolare e ardiɓe woteji waɗoji ton to Californie. kanko shérif o kadi ko siftinon noon ko candidat pour wonde gouverneur o wi wonde ko parti démocratique walla kanko attorney général démocrate gontono kañum hoore mum sumno wayre noon par ce que nena natte e enquête aji baɗeteɗi pour ko fate ɗiɗo woteji. ha hande toon to Washington kamɓe républicain surtout kanko gardiɗo congrès mo États-Unis on ko Mike Johnson e kanko kadi gardiɗo comité toppitiɗo ko fate hen ko bureau oversight on Jim Jordan yamirode kanko Donald Trump oɗo saha joni ɓe duttimo kadi kuulal 1,200 ngal ɗon kuulal kadi ko kuulal jamirnogal kutornogal e guila e laamu makko kanko président Joe Biden wiide wonde ko kamɓe immigration walla kamɓe États-Unis eɓe poti wattude haqqillaji communication ngaji yimɓe ɓe ganduɗa taw ko étranger ji wonɓe ɗo hen ɗum ɗon noon kamɓe républicain surtout kanko Donald Trump e kanko Jim Jordan ɓe critique ni ɓe jenni noon ngol ɗon kuulal no fewi ɓe mbawi kadi nde kanko Donald Trump de ƴetti laamu ittude ɗum kono oɗo saha joni tugnade kadi ko winda to journal biyete Reuters Jim Jordan e kanko Donald Trump ballodiral Mike Johnson ɓe goni ko artude ngal ɗon kuulal ɓuri wiide wonde ko oɗo saha joni ɓe jiiɗi kamɓe États-Unis administration gouvernement makko kanko Donald Trump pour wawde rende gueɗe kutorteɗe ko fati communication taw ko étranger ji jeeyi ɗum ɗo hen e leydi ɗiɗon étranger ji noon e jeeyan yimɓe immigré ji wonɓe ɗo hen ko taw kamɓe immigration ɓe ƴeewa ɗumen républicain oɗo saha joni namdima mbi wonde ko alay sago mbaɗa sarɗiji e noon holno ɓe kesɗinirta ngal ɗon kuulal ko sifti on tan hande ngal ɗon kuulal ko kamɓe kadi en guittuno ɗum e mbi wonde ko ɗum ɗo ko hunde rewan lawol nder hitande ujunnaji ɗi 29 ɓe essayi ɗum laabi nayyi kono noon ne wayno ɓennani kono joni kadi ɓe goni ƴeewde beele ne artire. habaruji men international nawati ko guerre gonɗo to Iran États-Unis Israël e Iran tugnade ko Donald Trump haali heccanki joni hutori ko hulɓinde Iran wi wonde so tawi Iran kamɓe ɓe jaɓani uddidde nde ɗo tundi wiyetende Hormuz yamirde won batuji kewɗi dewannoɗi ɗon taw batuji ɗi ndimdi ko pétrole brut kanko Donald Trump mo hutoro bombardement ji bombe kala ko wiyete en kuɓam to woni toon to Iran tugnade hande haralaɓe ko fati loi mbi wonde ko so tawi Donald Trump waɗi ɗum ɗon en wayno ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa jeeya koye crime de guerre journal biyeteɗo AP mbi wonde ko kanko Donald Trump
no waylirta mijoji makko ne gorwa faandum parce que adan o yeyno wi wonde guerre mo dertin o yeyno kadi ha diyan ko fate en mo halde Iran dum non hutra diplomatie odo sa jon kadi hutri ko fate menasuji dum non jabaadi don menasuji on kam Iran mi bi wonde ko so tayi tan be mbadi kala ko woni ton to Israel e ton kadi to leydele takkide Iran kala ko woni kubam ko won ton kambe ma bombu dum don siftin don tan ko kambe Iran en wayno ko hanki kikide wala jamma ton to Israel be mbawini kambe neldu ton misil kewdo dol misil o kadi be neldum ko ngandi nokku no ganda en kambe Israel be kutorto gandi fate nucléaire tungnade handi ko mi ton to Israel be bi ko capantata jeno na dum gañi ton be kala so de on mayden huber wonon don de ko buri en hewde ko wala télévision huber de odo misil monyido to Tel Aviv on Israel na be mbawi kadi bombardude Tehran capital la Iran e yoptade wiide mabbe sibabunde kambe Iran na be misil mabbe berlito wuro wieten ko dimona yara de guri didi ko nokkuji kambe Israel be jogi ton recherche uji kala ko fati e nucléaire ko ton nokkuji mungoni odo sa joni kambe Israel na be mbi neldi bombuji burdu bonti ton to Tehran agam Israel na be kadi be mbi be bombi pon goto biete gasimi odon pon kadi wani ko ton to Liban odon pon ko nokku moto be bange worgo leydi Liban faade ton ko de leydi dum non tunade kanko président Liban Joseph ko wi wendu dum do fam Israel na mon kaydi ko arden mildu solte mudum to Liban to Arabie Saoudite on président France Emmanuel Macron o wawi jokkondirde hono prince Mohammed Ben Salman e nder jokkondiral mabbe kaali gadi kedo nganda situation gondo odo sa joni to Moyen-Orient surtout en bombardement ji Iran neldata ton to Arabie Saoudite e widi makko kanko Emmanuel Macron hono kambe G7 ko groupe leydele jeedi kewdo dol kambe kadi coopération leydele arabe won ton e pour jokkondirde be jeewa kadi hono jamno dañira hono odo guerre de jiri Moyen-Orient hol peji kadi bawdo de kaldi kallode siftindo non ko kambe Iran odo sa joni be wonde ko be jida be ngona intéressé kala ko ni kaldigal parce que kala nde puddi haalde en wayno ko kambe États-Unis wala Israël be puddota attaquer non go anda ko ngal kaldigal on jogorwaade ko wawi wonde fugadi won leydel kadi ne continue critique de wonde leydel Europe ko woni sababu ko Iran tan be pelata odo sa joni be medan felde Israël be medan felde États-Unis taw kanyum puddi guerre enen continue na attaque tonto Arabie Saoudite e nyalawma kadi on ministère mabbe toppiti ko fati défense be mbawi yandinde dronaji paanodi ton ɗiɗon dronaji ko nelda kina nelduna ɗum en non ko woccino ɗum ko bange hirnangue leydi ndi haali ɗum ko ministère mabbe toppiti ko fati défense ko jiiɗa ɗum kadi en mbi wonde ko missilaji mawɗi kadi taw ko balistique neldunoma ene wayno camminama to Arabie Saoudite ɗiɗon missilaji noon ene wayno jogorno yanori ko toon to capital mabbe Riyad tunade hande kabaruji gumiri toon to Arabie Saoudite ministre des affaires étrangères mo Iran hono Abbas Aragachi o wi wonde kambe Iran ala fo hankadi kulol ngol be jogoro ummade halluji Donald Trump ko wi no wada ko so wadi kambe koy mabbe jogi ko mbay wadde ko fate botoji dewo ton o wi wonde mo siftini yimbe jogiide botoji kala dewdo don wona responsabilité mabbe kambe Iran wayno be puddi duppude botoji dewno don e odo saji de don tundi wetende Hormuz ko continue det e siftini don tan Donald Trump mon continue ande cinde ƴettoje makko e yimbe jeyaabe otan parce que yimbe jeyaabe otan en wayno calinomo jabade dabbande do no men pour wiide kambe otan yobe ballumo rende de do tuunde belen wuddo kambe otan no jabol mabbe wiide wonde ko dum do wona guerre mabbe wona guerre kadi jaddude kala ko fate kuule walla ko fate gede de ganda ende otan futti topitade comme dans champo weltaaki en mon continue yettade otan ante wi wonde ko jamfante maw joftu peji godde ko fate mumtude kala ko fate kubom gondam ton to Iran so tawi Iran jabani wuddide de do tuunde do 48 heures to Qatar tunade hande journal Dakar Actualité ko yimbe jeego maayi caggal de hélicoptère wadi accident ton to Qatar be do yimbe kadi gonno e saraji maji tari ton to Qatar be gonno kadi ko mission aji ko fate heblade get bannon ko jida dum kadi no wayno be do yimbe jeego maayi neddo goto hande no wayno yitaaka ko addi dum don kadi hélicoptère goddo kadi en wayno yanino be mi wonde hélicoptère o waddi mi yande ko sibabundi pan mécanique est ce que dum don ko pan mécanique wala ko pellade siftin don non Qatar en jaay de do leydel gonde ton to Moyen-Orient de kambe Iran o sa joni be continue werlade bomboji ma wiide mabbe be tobbata ko kala ko intérêt ji américain ji to ngoni ton to Moyen-Orient hande ton to Moyen-Orient tunade kadi winda to journal bietel Al Jazeera hono Arabie Saoudite ko nyalawma hanki be mbawi déclarer on en goto gonno ton kany worum to président ko fate gede militaire ji gon ton to ambassade Iran gon to Arabie Saoudite be mbidu wonde kala so ko yaltilendi de wiidi mabbe kadi odon kadi mo mbiyo yaltilendi no wonde yimbe tato be ligoto be do fu be mbidu men ko ala so ko yaltilendi Arabie Saoudite odo communiqué no wada ko hanki no gasi gollewur mars itan ujunaji de no gasi jagom donc siftin don ton nde do harande ganda kambe Israel États-Unis be ngoni odo sa joni
guerre contre Iran awne kadi ma beydu addu cadel kewde kadi tonto Moyen-Orient ko sakiti ko en hade ndedo hari fuddade sibitindon ton kambe Arabie Saoudite kambe Iran wayno be mbawi no fewnidde jokkondiral gonno ngala ko dum tawgal don jokkondiral en wayno wadi no duubi kambe be kalta ay surtout non sibitindon ton ko tonto Yemen kambe Arabie Saoudite kambe Iran goto me fo ni jogi yimbe be support son donc ko hari woni son ko dum woni cadel gonno da ko dum jonnon ndedo hari ko ari ko kadi dum do kadi beedi cadel ha ko kambe diplomatuji on be tonto ambassade Iran gon tonto Arabie Saoudite wiede yon yo mi jalto sibabu am de kola Seydi Touré golle ma jodi pebi musidbe tedbe ten ko bere josa ko do tongi meftane men e jamma hande o en nyaagi mo jom jam mo jam woni jungo mum da wadante jam